Salminama juulama en wayno hande wonno woni ziyara meden mbaɗan den hitani foof to galle ceerno Abdoul Rahim ɗo e Dakar Madina Bounas hande kadi Allah moƴƴo o hawrudini en hen gandi ko darde moon e galle he e yidde moon e galle o e coftal moon e hirjinde on hen yimɓe e ziyara o caggal Allah e nelaɗo muɗum ko heeɓa hen foof aɗa jeeya e sababuji ɓuɓɓe dillinde ha ko heeɓa ko heeɓa hen an e hono ma en emin jetta Allah emin jettanoon Allah emin jettirono Allah kadi e ndeɗo darde nder ɗon nde tawno ko dental ngal foof lumtiɗon ɗon e oɗo sifa e oɗo ziyara hande mo mbaɗɗen ɗo e Madina Bounas holno jiiruɗa holno beelamma ma way hen beete ɓennuɗi ko ni wayanno walla wonko hesɗi hen ko ganduɗa ɗum wawano wadde hen konngol yesso ma Allah jaali jooɗi eyyi alhamdulillah rabbilalamin ceerama Ly mi salmitama mi juurimama mi weltanimama kadi namdami ko jinmi hayso mi alana ɗum gandal mi jogui ɗum yidde coftal namdede galle ceerno Abdoul Rahim ceerno Hammet Babatalla namdede eyyi moƴƴi seydi Niang namdede ɗum ko hunde nde jinmi alhamdulillah rabbilalamina yettode ne wodani Allah ziyara o moƴƴi rewi lawol wayi kadi kalano wayanno en cuusa wiide ni ɓuuri kalano wayanno kono wayi kalano wayanno nonno almudo hawtata ko golli kono tan yettode ne wodani Allah eyyi ceernajo haali joni wi kulla yawmin ho fi chani Allah subahanau wa taala ñalawma fof ne jogui no feñirta kono noon ceerno Cheikh Tidiane wi ko suɓɓuno yubdi ha ko fi ko yiiɗi wanno wona mo feññina ɗum ala wona mo waɗa ɗum ñande hen ala komo feññina ko wanno gaas jiguitiri Allah noon hande feñande almuɓe gaari e keewal gaari e peewal gaari kadi e hadiyaji machallah ɗum nde moƴƴi en gaari en juurima khalife o ceerno ceerno Mouhamadou Sira ceerno Abdourahim Tall machallah o waɗi kankone kongol makko e miñiko almudo makko musidɗo makko ceerno Hammet ceerno Abdourahim o wi wonde Foutankoɓe mbi joguiɗo kuudal so suumi kañum suumi hoore mum wi hande oɗo saaha noon kuudal makko kanko irtirgal ko wuuli eko ɓuuɓi ko ceerno Hammet mo ceerno Abdourahim wona feewade kongol ma min ɗon ene tuusi kam no feewi e beelamma nde tawno ko ni wayata nde feewa ko ni wayata nde moƴƴa Allah newnani en kadi ɗum wayi noon mbiɗa andi aɗa welti e ngol ɗon kongol no feewi kadi julɓe foof ene belti hen e joni holko mbawɗa fasirde hen e ɗiɗo kongolaalamin ko noon tan ɗum ko nunɗande Allah nde wonnoon kanko o wi en e nder doggol he en keeɗima o wi en ko tergal e nder terɗe almuɓe ceerno Abdourahim Tall o wi ceerno Abdourahim jibinimo jangguinimo nehimo ɗum noon moƴƴere nde e moƴƴingol ngol mum ko hunde hande makko eɗen gandi kanko woni afo galle o kanko woni mawniɓe kanko nehiɓe kanko wonde e mabɓe so ruttima kadi o haali ɗum e goto e mabɓe yettode wodani Allah kamɓene kadi kohomɗum woni koye kalte makko nani ceerno Hammet ko haalanomi makko haade makko haalde ɗum e nde o haali ɗum nde ko haale makko kadi ene jeeya hen wiima woyyo makko wiima taare makko aɗa andi ɗum alhamdulillah rabbilalamin ɗum taƴi enenne kadi ko ɗum walli hen eɗen jetta Allah no moƴƴi kono tan eɗen mbasiyo koyemen mbasiy Allah mumɓe meeɗa tinnade e yidde e fillude e jabde e ɗoftade e caggal ɗum kadi ceerno men ceerno Mousa Diagne yo Allah yomo moƴƴere yo Allah yomo moƴƴere machallah kankone kadi darde makko kadi tinnare makko fellital makko machallah eɗen ji kankone kadi golle o bonni hen gonga alhamdulillah rabbilalamin allahuma salli wa sallam jooga annene min jettuma no feewi e darde man mbiɗa ni ceerno Mousa Diagne goɗɗo do wonede darde makko e galle he e galle makko e dental he ɗum aduna o foof ene o humpiti ɗum ɗum noon eɗen ñaago Allah tan yo Allah ɓeydanmo sembe o hoyfinanamo dengal ngal gam barke Allah e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.